أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Jomirawo ɓangiɗo hawtude en hande bo ha nder julurde nde barkirantere nder ñalawmare nde bana koyen goo yendo ha yeeso be nanta jangirde men ha nder deftere Nabiyur Rahma ngol warido tarihi nulaɗo Allah sallllahu alaihi wa sallam. ɓawo bo en waɗino hoɓɓe tedduɓe anduɓe nodduɓe ha diina finditinoɓe ɓe hooti bo jam. En ɗo yela kamɓe ko ɓe wari ɓe andini men jomirawo hokkuɓe mbar jarima, enen bo Allah hokku en bawɗe naftirgo. Nden bo ha jonta en ɗo torana yimɓe ɓe astiti nokkure ɗo be nanta ɓe haɓata ha doggina kuuɗe ha nder maare diga ardiɓe be nanta liman en naibi en be nanta luttuno huwoɓe kala mo waddata ballinde mum ko be kuuɓal ko ɓandu mako ko be hakkilo mako ko be jawdi mako en ɗo tora jomirawo warjumo hayru waɗu kuuɗe man ha nder misanul hasanat, ngam kanjum on en luttiri kenan ha nder ngendam duniya men jonta, kanjum wallutugo dina man, ngam kanjum tan on en tawata yeeso to Allah fondu be sawaba Allah handutu en. To en jitay asawere salinde en ɗon nder gaswatu Hunayni, ɓawo en timmini fathu Makka. Nder gaswatu Hunayn laɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam vurti o fottan be nanta lewol Hawazin ha ardiɗo maɓɓe dottijo feere ɗuuɗa duuɓijo sawri mo ɗo yiya fa wala nasarako ha nder jahangal o watta ɗo, ngam man o acca, amma o holli kanko o accata. En mbino to Allah muyi hunde waɗan sey Allah majjina hakkilo marɓe hakkilo, sey to hunde man waɗi timmi ko moe sey wasmita to ɗo kanjum feƴƴi be maɓɓe. amma en ummitan ha en waali en ɗon safire 303 ha ɗo mi anda ha luttuɗum defte bo ɗo yaada bo 303 kanjum istidadul jeyshayni lil harb, konuji ɗiɗi ɗiɗo taska ngam ɗi fuɗɗa habre. o wi balaga adadu jeyshil muslimina 12,000 rajulin, limgal honoɓe julɓe ɓe yetti 12,000. 10,000 min allazina haraju ma rasulillah sallam li fathi makka, 10,000 ka kamɓe on wardino ɓe nulaɗo Allah sallah sallam diga madina ɓe wari ɓe waɗi fathu makka. gomman ɓe ummi diga fathu makka bo ɓe fayi Hawazin. wa 2,000 min ahli makka, 2,000 bo ɓe heɓi ɓeddari on diga himɓe makka. ha nder maɓɓe woodi silmuɓe kesum, woodi ɓe silmino heɓay waɗugo hijira, woodi maɓɓe silmay ma heferɓe ngam tokki ya laara ɗume fe'ata. gaman ha nder 2,000 ɗo jilluguji ɗo totto wala ko wala. waqad ba'asa rasulullah sallam Abdullah ibn Abi Hadrat al aslami listiqlai khabari jeyshi Hawazin. nulaɗuɗo sallah sallam sey o yerɓi goɗɗo wiyeteɗo Abdullah ibn Abi Hadrat ɗum le bani aslam, ngam o yaha heɓana ɓe habaru konuji heferɓe, ɗum noyi ɗuɗugo maɓɓe, no balmi maɓɓe, noyi cani maɓɓe. ngam to a andi konnejo ma nde a taskata na haɓirta be maako. o amara on yadhula fi nnas, o umri mo nasta nder himɓe sosai, fa yuqimu fihi mo jooɗa nder maɓɓe hatta yalama ilma ha o anda andal maɓɓe ko ɓe wontiri o waddina mo. summa yati bi habarihim fantalaka ibnu abi hadrat, sey ibnu abi hadrat radiallahu an o dilli fa dahala fihim, o nasti nder maɓɓe hatta sami'a ha o nani o alima o andi ma kad ajma'u alayhi min harbi rasulillah sallam, o nani sirri maɓɓe pat ko ɓe taski ngam ɓe haɓa be nulaɗuɗo sallah sallam. o sami'a min malikin, o nani ha maliki ardiɗo maɓɓe man ma. o amri Hawazin ma hum alayhi, fi Hawazin pat ko ɓe on dow man o andi. summa aqbala hatta rasulullahi sallah sallam fa habarahum, nde o husiti sey nde o wari ha nulaɗo sallah o yecci ɗum habaru maɓɓe pat. amma jeyshu Hawazin
kamɓe bo wato konu heferɓe hawazin man kamɓe ma ɓe waɗi irum dabare ɗo kamɓe bo ɓe leli koye mbiyam ardiɗo maɓɓe malik bunu auf hanko ma o yerɓi horoɓe kamɓe on uyunan min rijalihi na goto o yerɓi horoɓe ɗuɗɗum li marifati ma indal muslimin ngam ɓe anda ko julɓe wontiri walakinnahum adu ilayhi bima yafdau lqulub amma ɓe horanimo habaru deydei ko ƴenƴinta ɓernde makko ko nastirta diwtorol be nanta kultorol wa yasidu ruba ɓeddina mo kulol ɗume ɓe waddinimo ja'uhu wa kad tafarraqat awsalum hawfa ɓe waddinimo habaru wakkati mamma ɓe tawi wato ɓerɗe maɓɓe wato arti terɗe maɓɓe pat arti sankiti be nanta kulol ngam ɓeɗo hultori julɓe fa qala lahum se o wiyata ɓe waylakum ma sha'nukum bone mon ɗume fimon kam qalu ɓe wi ra'ayna rijalan biban ala haylin bulqin wallahi ma tamasakna an asabana ma tara walakin zalika lam yarudda malikan amma azama alayh ɓe wiyatamo min laari worɓe rane en ha dow pucci bulqin ɓe mana kanjum ɓe wiyata deeli kanjum on hunde ɗo jilli danejum be nanta ɓalejum amma danejum man ɓuri jaalugo ɗo bana yadan ko ma ɓalewol man ɓuri an ɗo seɗɗa kanjum ɓe wiyata bulq ndem ɓe laari malaika en ma ha nder ɓe winde min laari ɓe min jogitay on yi ko heɓi amin ɗo kanjum kultorol heɓi amin ɗo diga min laari ɓeɗo min andi lallay hunde ɗo voɗata amma be habar ɗo fu lornayi ardiɗo maɓɓe o fasita kono ɗo haha min ajili bushra annasr o wi ɗo ɗon jawɗum albishir nasaraku on jomirawo andinulaɗullah sallah sallam be nanta julɓe jomirawo ɓeddini ɓe isa maddahum biman yuqatilu mahum min almalaika jomirawo ɓeddani ɓe ɓe habdata be maɓɓe be heferɓe diga malaika en wa anzala ruba jomirawo jippini kulol fi qulubi adaihi ha nder ɓerɗe konne en nulaɗullah sallllahu alah wa sallam inna allaha la yukhlifu wa'da jomirawo bo lunata ina mako wala tahzimu jundu konu mako yewatake ko yewata wala yuslimu ibadahu lmuminin o yofata jiyaɓe mako muminin bo ha jungo heferɓe ɓe waɗa ɓe no ɓe yiɗi ba wa fi dariqihim yubashiruhum rasulullah sallam bi nasri wal ganima ɓeɗo dilla kono ɗo nulaɗullah sallah sallam ɗo seyna julɓe ɗo anna ɓe albishir nasaraku be heɓugo ganima tabiti diga sahlum no hanzaliya anna rajulan jaa ila rasulillah sallam fa qala inni ɗalabtu bayna aydikum hatta ɗalatu jabala kaza wa kaza fa iza ana bi hawazin an bikrati abihim sahlum no hanzaliya o wi goɗɗo feere wari hannulaɗoɗo sallah sallam o wiyatamo mi dilli ha mi wa'i hoosere kasare be kasare mi ewi hawazin an bikrati abihim an bikrati abihim ko nufataɗo bi mana ɓe pat maɓɓe jami'ihim ngam araɓe ɗo wiya wato bikratu ɗo ɓe ɗo wiya ɓinguel bikratu fulanin bi mana waladu fulanin to haɓe wi ɓe waddi banni ɓe wi bikratu abihim ɓe ɗo nufa ɓe pat maɓɓe wato leñol hawazin pat ɓe hoosi en janginon kusali ɓe hoosi o hoosi ɓe pat hatta rooɓe be ɓikkon ngam to goɗɗo laara debbo maako be ɓikkon maako be jawdi maako way doggata ɗon wa bi naamihim wa bi nisaihim o wi be nemoraɗi maɓɓe kanjum dabbaji maɓɓe be nanta rooɓe maɓɓe ittamo ila hunayni ɓe wari ɓe hawti a hunayn nulaɗo nani banni fatabassama rasulullahi sallah sallam se nulaɗo allah moosi wa qala o wi tilka ganimatul muslimina gadan inchallah o wi ko a laari ɗo diga jawle be rooɓe be ɓikkon pat ɗum ganima julɓe on janngo julɓe sendata to allah muuyi alwusulillahi hunaynin o baɗil qital yettugo nokkure hunayn be nanta fuɗɗugo habre sara rasulullah sallam man ma'a laɓelɗa dillidi be ɓe wondi be makko hatta wasalu hunaynan haɓe yetti hunayn summa aba'a rasulullahi sallllahu alah wa sallam jeysha ɓe dilli haɓe yetti hunayn sennulaɗolla shiri konu mako aba'a bi mana tahayya'a hayya'a kanjum on aba'a wato o taski nulaɗolla sey taskini konu mako wa aqadal alwiya o fiɓi tutaje warrayat be nanta ilile kanjum on ko ɓe jogata ha cani habre wa farraqa ha ala nas o sankiti ɗum ha dow himɓe
wa kana malikum no auf malikum no auf laati wa qabilatu be leñol makko hawazin wa man haraja mahum ɓe ɓe wurti be maɓɓe kada sababu ɓe arti julɓe yettuga nokkure man wa dahalul wadiya laylan ɓe nasti wadiwol man jemma wa kamanu ɓe ñukki fi ɗoroki ha ɗate walma dahil be nokkure nastugo wa shi'ab walma bayi kala nokkuje ɓilluɗum be ha goɗɗo heɓata dara pat majum ɓe arti ɓe wari ɓe sukki pat wa amaro malik an yarshuk al muslimin malik umri ɓe to julɓe yettini ɓe waɗa ka fiɗugoɓe be kuri awwala ma yarawnahum to ɓe fuɗɗi yigoɓe ni hatta yashuddu alayhim shaddata rajulin wahid haɓe pat ɓe hokka sembe dow maɓɓe ɓe haɓɓa dow maɓɓe haɓɓande goɗɗo goto o fi amayati sub diga ñimre subaha wato fajiri cup dahala rasulullah sallallahu al muslimun al wadiya sennulaɗo sallallahu sallam nasti be julɓe wadiyol go yarwi jabir zalik jabir ɗo filla bolwan ɗum diga jabir ibn abdillah emiro ɓangiɗo yerduɓe oɗo wiya lamma stakbalna wadi hunaynin nde min huusiti wadiyol hunayn in hadarna o wise min dirti fi wadi nder wadiyol min awdiyati tihama diga wadiji tihama ajwa fa haqud ay wasi on mon hadir wadiyol peesingol margol dirtorde bo je aɗo dirta dakir a darnirta hoorema o wi innama nan hadiru fihi inhidaran min ɗo dirta dirtol wato dirtol catugol qala fi amayati sub aran subaha wa kana al qawmu qad sabaquna ila al wadi heferɓe arti amin ha wadiwol ɗo fa kamanu lana ɓe ñukkani min fi shi'abihi ha wato ñukkorɗe wadiwol ɗo o hanayi be seraji wadiwol ɗo o bayihi be ɓillorɗe wadiwol pat ɓe arti ɓe ñukki kad ajma'u ɓe mooɓi koye maɓɓe wata hayyahu ɓe taski o addu ɓe taski kanjuma diga udda on fa wallahi ma ra'ana o wi wallahi wala ko hulni amin wananu mun haɓɗuna min ɗo dirta illa al kata'ib sey konuji maɓɓe kad shaddu alayna ɓe o wi ɓe haɓɓi do amin shaddata rajulin wahid haɓɓol goɗɗo goto o wi wan chamarra nasu sey himɓe ñori sey himɓe lori ɓaawo raji'ina ɓe ɗo lora la yalwi ahadun ala ahadin wala mo waylititta dow goto ko moye jo wala mo famanta bandu ko moye loran ɓaawo tan o wi wa rakibatil haylu babuhum babuha baba pucci waɗi ka va'indirgo mo wi wa sabata rasulullahi sallllahu alih wa sallam manulaɗo allah tabiti ha nokkure o woni wa ma hu aboubacrin aboubacar ɗo wondi be mako wa oumar wa min ahli bayti ha nder himɓe alul bayti mako bo wodi aliyu abbas abou soufiane bunu haris bunu abdoulmoutalib be ɓi ko jafar usama bunu zayd be ayman bunu ubayd wato ɗum ɓi ummu ayman on be fabal bunu abbas radiallahu taala anil jami allah yerduɓe ɓe fuu o wi hasihi al jawlatul ula ɗo kanjum on wañande arandere diga yettugo konuman ndagno ngu fuɗɗiri ha nder maraka kanjum o femorde ha babal ɓe haɓata man fuuji al muslimun o wi julɓe wato juhirama fiha bi tilkal hushud be nanta jama'aji al kabira ɗuɗɗe allati kanat takmuluɗe laatiɗe ɗo ñukkani ɓe fil wadi harajat alayhim konuji ɗo vurti dow maɓɓe o hum fi sayrihim ɓe ɗo nder yaadu maɓɓe munhadirina ɓe ɗo dirta ilal wadi nastugo ha wadiwol yastaqirru o wi ɓe tabitay badu wa ada hum konnen maɓɓe bo ka sababu arti wastaqarru tabiti wata hayya u taski o wi wakkati man fala hallil mushrikina sey wangani heferɓe barikatu nasrin ma'ade nasaraku sey ɓe laari bana ɓe waɗi nasaraku dow julɓe yettugo ngam man ɓe ɗo fiɗa kuri julɓe taskay ngam man wayliti ɗo dogga wa ngala batum ɓe laari ba ɓe heɓi jarolgal wanka fa muslimun julɓe sey lori raji'in ɓe ɗo lora ha ɓe wardi o wi wala allah fi zalika tarajo hayran jomirawo waɗi ɗum badima wato ha fe'ugo banni diga aran ɗo hayru on ha julɓe ngam ɗume ngam julɓe o wi janubal muslimina al qatla fi sufufihim ngam wato julɓe ɓe heɓi mbaraɓe ko ɓe heɓani ɓe mbaraɓe ha nder saffuji maɓɓe nden bo woodi ko kamɓe ɓe artino ɓe volwi wato hamɓe julɓe diga ɓe ɗo wara andi ko ndey juldanko ɗo jangina dow to a heɓi nasaraku a horan ne e maman ka joni a yetta allah hanko hokkima nasaraku ta waɗi aybe bo a wartira aybe man dow hoore ma
nden bo ko nde a mara tawakkulu kanjum a tuuga dow Allah ta tuugu dow sembe ma. to julɓe nde ɓe laari ɓe ujune 12 yerdaɓe maɓɓe ni ujune 10 ɓe wardi diga Madina. to ɓe feere se waɗi haalaji ɓe nani himɓe Hawazin bo ɓe salay ujune 4. ayi haɗo ɓe ɗo laara bana ɓe soyi ɓe maɗiɗi. to sey ɓe ɗo laara ha ɗo bana wala no watta hande ɗo ka ɓe heɓay nasaraku. ɓe yejjiti to jomirawo muuyi ko bo ɓe yejjiti hakkonu Badar ɓe 300 no ɓe jaali himɓe ujunere. ayi ɗo pat wala ɗuuɗal ɗo ɗon, ayi wala balmi ɗo ɗon, amma si ɓe yejjiti ɗum ha ɗo. to si jomirawo yiɗi jangina ɓe darsu feere ɗo ɗon, gamman a waɗi ayi ɓe jonta ɓe hiitete jonta na sey yeeso. gamman to ɓe waɗan non noon waɗoɓe ayi ɓe famɗi tan sosai. to o waɗi jonta ɓe hiitimo jonta wala vonnugo wakkati. kanjum nde nulaɗullah sallah sallam be sahaba en makko hamɓe on arti ɗisti diina ɗo. kamɓe ɗo kamɓe on yaketeɓe. to ayiɓe maɓɓe fa jomirawo ɗo waɗa jonta ngam heɓa ɓe ɓooca sosai. to ɓe ɓooci sosai ɓe tokkata ɓaawo heɓa no ɓoocira. ɗo ɗon nder hikmaji jomirawo ha waɗugo banni. o wi wa fi zalika hikmatu min allahi azza wa jalla wa tarbiyatu amaliya li ulaika allazina intarru bi kasrati jeyshi lmuslimina wa tma'annu ilayha fa qala babuhum lan nuglaba alyawma min qillatin. min jalatake hande ngam famɗugo kam. wa kana zalika bi sababin min anfusihim, ngam sababu diga ko'e maɓɓe. bayyanahu llahu ta'ala lahum fi qawlihi subhana. jomirawo wi laqad nasarakum llahu fi mawaɗina kasira wa yawma hunainin iz ajabatkum kasratukum falam tugni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu bima rahubat. jomirawo wi summa wallaytum mudbirin. jomirawo hokkimo jalogal ha nokkuje ɗuɗɗum. ñalawmare Hunain wakkati ɗuuɗal mon wawkini mon, wato on estori ɗuuɗal mon, sey ɗuuɗal man nafay mon ko ɗume nde on wayliti on hokkiti ɓaawo on ɗo dogga. o wi summa anzalallahu sakinata ko sey jomirawo jippini de'ende mum alaykum dow mon, ko ala rasulihi dow nulaaɗo ma, ko alal muminin. wa anzala junudan, jomirawo jippini konuji lam taraw ha ɗi on yiyata ɗum kanjum malaika en. wa azaba allazina kafaru, jomirawo yangiti heferɓe. o wi wa zalika jazaul kafirin, ɗo kanjum mbal jaari heferɓe. to ɗon jomirawo ɓangiɗo wi himɓe uhudu awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mislayha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna allaha ala kulli shay'in qadir. nonno hakkono uhuduma sottugo maɓɓe ha markas laɗullah sallah sallam joƴini ɓe, jomirawo waɗi ɓe mo haɗaba banni. o wi sababuji ɗo ɓi adama ɗo laara ɗi ko himɓe ɗo laara ɗi aysaru min al yasir, ka ɗi ɓuri famɗugo diga peetel ma, bana koye ɗum yottayma ɓi adama laarata. amma a waqib ɗo pat majum laati ngam sanadi ma. goɗɗo tan volwi wi hande ka en ɗuɗɓe, na o wi o dogay dow Allah, na o dogi ɗo kalima ɗo tan, amma kalima ɗo woodi ishara ka hollata, sey jomirawo wari hollitimo jonta jonta. o wi to fa kayfa biman araba an dinillahi wattahazahu wara'ahu zihriya. o wi no yaake kadi ɓi adama mo ɗoyli diina Allah, o ɗoyli sam hokkiti ɓaawo makko, o sakkini ɗum gaɗa. wa haraba allaha wa rasulahu, o daray ɗo ɗon o lori oɗo haɓa be Allah be nulaaɗo mo. kanjum on to goɗɗo o acci diina man tan o waɗata o yeebi ka o faalay ma ayɓe maako noyi to o lori fayin ɓaawo o faalay ka o lori oɗo haɓa be ɓe watta ka. nda gedde jemma be nanta nange, nden fayin a tawa mo o yiɗi haaje maako feere humta, ko o yiɗi kujeji feere ɓooca, se oɗo neptitina nasaraku Allah, ɓe mana ko o tora Allah neɓa seɗɗa haaje maako humtay, o nasta oɗo sinkita, kanjum on oɗo neptina nasaraku Allah waray. ɓaawo bo kanko bo nda bonɗiɗi o wondi, ayi ɗo woodi hunde hayɗingo sosai. misalu ene to yimɓe nasti fitinaji, nasti soyde jonde jam, ko moye ɗo wooka, marɗo ɗo wooka, mo wala ɗo wooka, ardiɗo ɗo wooka, talaka ɗo wooka, debbo gorko mawɗo ɓinguel, ko moye bo a tawa ɗo sinka bandi ko on. to rewɓe on hawti sinka worɓe maɓɓe sinkata, to worɓe on hawti sinkata ma rewɓe maɓɓe sinkata, to ardiɓe hawti bonɗi talaka en, to talaka en hawti bonɗi ardiɓe, ko moyejo pat oɗo sinka bandi ko on. to ɗum on waɗi banni ɗo, to ni ha sahaba en nulaɗullah sallah sallam
wato boldema nde hiitatake dow maare ɓe mbiya ɗum geddu Allah on tan woodi ishara ha nder man je hollata wala tawakkulu no handi kanjum on tan ɓe nangiri ɓe be banni noyi yakeji men jonta en woni hande en sinka mayi hande en sinka en ɗon nder fitina ko nder ɗume hande en sinka en woya dow koye men on en seli lawol amma kanjum ka sam wala mo sinkata sey ko nde hawta nden kaye faman ma to woodi ɓe hawtata ɓe mbiya kamɓe ɗo kamɓe o ardiɓe himɓe hay wara en vo'itina to a warana jooɗa nder maɓɓe to ni a volwan goonga ko a yiɗi a sawran goonga to ɓe ƴownima nde gotel ɗiɗi e meta ƴownuguma ngam woodi no ɓe yiɗi ɓe waɗira no ɓe yiɗi ɓe waɗira ɗo doole sey a tokka nonnoon to a tokkay nonnoon ni an ɗo na a hudete ɗo ase na goonga on ɓe yiɗi kamɓe tan ɓe yiɗi waɗugo hunde ndano ɓe yiɗi waɗirgo to a yiɗi hunde voɗa bo won laawol vo'ingo dole a tokka laawol man ko da a yiɗangol to kanjum on goonga amma to a wiya a yiɗi vo'ingo amma si a tokka no a yiɗi laawol vo'ingo ɗo a yiɗa irum man to sigi en sa jooɗa nder bononda amma to a tawi yimɓe ɓe hawti ɓe dotti en noon ɓe jooɗa ɓeɗo yewta nda goonga man ha woni amma se ɓe tokkata ɗon sam se ɓe o ɓaarirawke ro o ɓaarirawke en pat bo en won hakkilo a andi komi selata mi yiɗa volugo ɗo an ma a andi oyatoma andi en hawta tan en volwa fululu en sankita amma ha mahallu shahid ma en yahata totton yahata kanjum nafika koyen wontiri ngam man no habdiri vo'ingo pat voɗata to a vurti a wi a volwan ka ha babal man ɗo bo to ɓe ƴonete no janngo a larata ɓe anda ɗume ɓe waɗata an ka ɓe vurtinima to yiccam no voɗirta to Allah sudden asiri kanjum jam deftere ɗo wi ha ɗo nden mbaɗo banni no en woni jonta se en mbiya en ɗo nettina nasaraku Allah waray ɓawa bo sahaba en nulaɗo Allah suftaɓe ɓe waɗi en mbiyata gueddal ma bangugal amma si jomirawo holliti ɓe nandana nde julɓe wayliti doggi banni ɓe pat ɓe doggina la o wi sabata rasulullahi sallllahu alah wa sallam o subutu rasulillahi tabbutugo nulaɗo allah sallah sallam wa shajaatu ɓe cuusal nulaɗo allah sallah sallam ma baqiya maahu be nanta ɓe lutti be maako summa audatul munhasimin nden lorugo yimɓe ɓe yewi no doggigo o wi lamma rasulullahi sallam ma ra'a nde nulaɗo allah laari ko laari minin hisami nas yewugo yimɓe sabata alayhi salatu wassalam nulaɗo allah se tabiti wan haha zatal yamin se o difitiri wakkere ñaamu seɗɗa o hu ala banglati o ɗo ɗo alfadarire ma ko ashahaba ñaafulde wato ashahaba ɓe ɗo sifa ɗum nonde on je kanjum fu ɗum danewol on be nanta ɓalewol amma wato danewol man ɓuri satugo ɓalewol man ɗo seɗɗa seɗɗa bana ha nagge se ɓe wiya ɗum hunde ko ha nonde dabbay se ɓe wiya ɗum hunde norde wato nde mari norɗum ha ɓandu toje wino bulqu kanjum on danewol man be ɓalewol man ko fotan ɗo bo danewol man on ɗuuɗi sosai ɓalewol man seɗɗa seɗɗa to irum alfadarire man nulaɗo allah sallah sallam ɗo va'i nde oɗon nodda yunadi nasa bi roju oɗon nodda himɓe lora ha mako imamu muslim waddi hadisu rahimahullahu taala fi sahih anil abbas radiallahu an o wi shahidtu ma rasulullah yawma hunaynin mi yaaliri be nulaɗo allah sallah ñalawmare hunayn falazimtu o wi min lismi ana wa abou soufiane bunu haris bunu abdulmutalib min lismi rasulallahi nulaɗo allah sallam o lam nufarikhu min sendiraybe makko wa rasulullahi sallah sallam ala banglatihi o wi nulaɗo allah ɗo do alfadarire makko bayba a yaha ɗo ƴonide ranere ngam daniwol man ɓuri ɗuɗugo ahadaha lahu farwa bunu nafasa o wi farwa leldimo aljusami falamma altakal muslimun o winde julɓe fotti wal kuffar ɓe nanta heferɓe wallal muslimuna mudbirin o wi se julɓe hokkiti ɓaawo fa afika rasulullah sallah sallam se nulaɗo allah naati yarkubu bi banglatahu ibalal kuffar nulaɗo allah ɗo samna be nanta alfadarire ma ko o tiiti heferɓe kala al abbas bi wa ana ahudu bilijami banglati miɗo nanga labangal alfadarire maako ngam heɓa mi lorna nde ta nde yawɗina yettugo ha heferɓe nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam wato miɗo lorna kanjum on a kuffuha iradata allah tasre ngam miɗo yiɗi ta alfadarire man yawa yetta ha heferɓe ngam ta ɓe masbiɗina nulaɗo allah sallllahu alah wa sallam se nulaɗo allah wiyata an abbas
naadi ashaba samura noddu himɓe leggal samura kañum ɗon leggal bayatur rilwan ha en jangino haalama shajara alul bay a nodduɓe sey abbas bi nden bo abbas laati rajulan sayitan o laati goɗɗo marɗo sawtu o wi be to sawtu mako to ɗum sawtu mako nodda ayna ashabu samura ha toye himɓe leggal samura qala fa wallahi laka anna atfatahum hina samiu sawti atfatul baqari ala auladiha o wi nde sahaba en ɗo nani sawtuɗo ɓe noddi ɓe o wi irum waylitande ɓe wayliti bana no nagge rimuge kesum waylitirta dow ɓinguel mum andi waylitol ma jawɗum on waylititta ngi ardi no sey ngi hatti ɓinguel mage to no nge waylitirta ɗo to ɓuri non noon no ɓe waylitiri fa qalu se ɓe wi labbayka labbayka faktatalu o wi se ɓe wari ɓe nasti habre nden ɓe noddi ansar kanjum bo ɓeɗo wiya ɓe ya machara al ansar ya machara al ansar o wi diga banni sey ɓe lori ɓe rammidini noddago man dow banul haris bunul hasraj ɓeɗo wiya ya banil haris bunul hasraj ya banil haris bunul hasraj o wi fa nazara rasulullah sallah sallam nulaɗo allah laari wo huwa hanko ala banglatihi oɗo ɗo alfadarire mako kalmuta ɗawili bana oɗo ƴeengani o yiɗi o laara oɗo ƴeenga dow maga o laara habre julɓe fa qala rasulullah sallah sallam sey nulaɗo allah wi haha hina hamiyal waɗis o wi jonta wakkati habre saati qala summa ahada rasulullah sallah sallam o wi sey nulaɗo allah nokki hasayatin ka'e wato cewɗe farama bihinna wujuhal kuffar se o fiɗiri geese heferɓe be ka'e ɗo o wi in hazimu wa rabbi muhammadin wato sankite yewe do'a on mi hunori be nanta jomirawo annabijo muhammad sallllahu alah wa sallam o wi fa zahabtu sey mi dilli anzuru mi laaran fa isal italu sey mi tawi habre ala hay ati ɗo ɗo yaake mum fima ara hako mi laarata fa wallahi o wi mi hunori allah ma huwa illa arramahum wala ko laati banda nulaɗo allah fiɗi ɓe be husayyatihi be ka on mako tasgir on fama ziltu ara ahadahum fama ziltu ara haddahum kalila o wi diga wakkati man mi sendiray miɗo laara beldi maɓɓe ɗo tampa wato diga wakkati man beldi maɓɓe fuɗɗi tampugo wa amrahum mudbira fi maɓɓe pat mi yiɗo lora ɓaawo diga nulaɗo allah bukki ɓe kaye ɗo to diga ɗo ɗon ɓe nangi lorugo ɓaawo ha nasaraku kono man julɓe nasti yahugo yeeso ha nasaraku habre man wari e sahihul bouhari be muslim anna rajulan qala lil bara goɗɗo feere wi bara bunu azib a farartum an rasulillah sallah sallam yawma hunayni min nani habaru on doggi on acci nulaɗo allah sallah sallam ñande kono hunayn fa qala al bara se bara o wi walakinna rasulullahi sallallah firra min doggi amma nulaɗo allah doggay wa kanat hawasin o wi hawasin laati yawmaidi ñande man rumatun ɗum fiɗoɓe on wa inna lamma hamalna alayhim in kashafu o winde min efti dow maɓɓe sey ɓe hunciti o wi fa agbabna alal ganaim sey min hippi dow ndalaguji kanjum nde heferɓe fuɗɗi doggugo sey ɓe wari ɓe hippi dow ndalagu kanjum ɓe ɗo ɓofta andi ɓi adama be jawdi to sanadi jawdi man bo ɗo ɗo sharrugo woni gama nde ɓe hippi dow jawdi sey heferɓe bo wardi ɓe ɓaawo fastaqbaluna o wi sey ɓe huusiti min bissihami be kuri o wi wala qad ra'aytu rasulullahi sallah sallam o wi mi yinnulaɗo allah ala banglati albayba mi yimo do alfadarire mako ranere wa inna aba sufyan bunul haris akhizum ɗo nangi bili jami ha labagal alfadarire ɗo o huwa yaqulu nulaɗo allah ɗo wiya ana nabiyu la kadib anabnu abdulmutalib min on annabijo wala fewre min on ɓi abdulmutalib ngam juktugo ha babal habre dagiɗo ɓeɗa goɗɗo jukta irum min on wane min on kaza min on irum ɗo wato irta leddi ɗo ɓe yiɗa non noon ko ɗume woni hama kullukum min adam wa adamu min turabin laysa al arabin fablu ala ajamin illa bi taqwa amma woodi babe ɗe sharia yardi goɗɗo jukta bana babal habre ngam kanjum babal ɗon je ɓe yiɗi cuusal ngam man juktugo bo ɗo bo ɗon nder ko umminta cuusal mo juktata ɗon nder ko umminta cuusal nanowo ngam man heɓa nasaraku waɗa wa inda ibni ishaq wari ibnu ishaq rahimahullahu taala bi sanad sahihan il abbas hina nada nnasa birruju wakkati o noddi himɓe lora o wi fa ajabu ɓe jaabi labbayka labbayka
o wi fa yashabu rajul yusniba irahu, goɗɗo sey yaha ha o forñita ngeloba mako, wato oɗo wayi dow ngeloba o yiɗi o waylita nga waɗa kona nga lora, sey o laara o wawata ngam himɓe ɗuuɗi, dabbaji ɗuuɗi, ngam duñotiral himɓe ɗuuɗi, sey o hoosa sulukewol mako, wato o sakkina ha dow dande mako, o hoosa kafayi mako, o hoosa lagawal mako, o hoosa warde mako kanjum ko atirta balmi, o wara o waɗa iktiham kanjum on, o ɓoyma nder himɓe, o nasta oɗo dilla ha ɓe ƴonimol. Kala ko o yiyata saklata mo ha yaduɗo pat o sakkina hundema, way halli sabilahu, o ferwina ɗatal ngeloba ma, way ummu sawta, o nufa sawtuɗo hatta yantahi ila rasulillah sallam, ha o yetta nulaɗo sallah sallam. O wi walam yanhazim rasulullah sallah sallam, o wi nulaɗo allah duggay, o yeway, bal kana fi gayati sabat, o laati ha kempe tabutugo, wa ma hu illatu min ashabihi, amma seɗɗa nder sahaba en lutti ɓe mako fi zalika al mawqif ashadid. nulaɗo sallah sallam o laati oɗo arda, oɗo yaawa be nanta alfadarire mako, oɗo tiiti konne en. Abbas bo ɗo noddanamo julɓe. Bara radiallahu an oɗo yecca haala tabutugo nulaɗo allah sallah sallam, o wi wallahi iza marra al basu nattaqi bihi, o wi to ni habre saati to min ɗo aatoro konne en be nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. O wi wa inna shujaa minna lallazi yuhazi bihi, o wi cuuso ha nder amin kañum on watta balawal be nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam. tona a cuuso sosai a fotayi a dara ha walbo nulaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam, seni a wona aɗo ɓaawa aɗo eewa. o wi laqad kana alayhi salatu wassalam ayatun fi sabati, nulaɗo allah sallah sallam o laati o hunde hollugo on, ɗum dalila on ha tabutugo, wa shaja be cuusal, wal iqdam be handugo fi kulli mawqifin, ha kala darorde fuu. walaqad sabata huna, o wi o tabiti ha ɗo sabatal jibal, banno koseje tabititta, hatta raja ilayhi manin hazam, ha himɓe ɓe yewi doggi man lori ha mako min assahaba. fanqalaba wajhul maraka, o wi wakkati man sey yeeso femorde sey wayliti, min al hazima ila nasri, diga ɓe doggi no warti jonta kamɓe heɓata nasaraku. o wi walam taɗul farahatu ulaika nafa, seyo heferɓe to ɗo juutay sam min qouraychin allahina la zada lawsatu shirki fi uqulihim, heferɓe ɓe wato ɗo dotti, wato bononda kefaraku ɗo lutti ha maɓɓe. woɓe feere ma ɗon silmi man, amma jonta on ɓe silmi ngam ɓe laari bone on, amma ha nder ɓernde maɓɓe kefaraku on ɓe jinginta. ha nder ɓe mbino ujune ɗiɗi heɓaɓe diga makka go, ngam man kamɓe woɓɓe maɓɓe feere ɗo sawi mone hiiɗe nde ha sadako ha ɓerɗe maɓɓe, ngam man koɓe yiɗi ñaw maɓɓe ñawday diga nulaɗullah sallah sallam be julɓe, ngam woodi bolle vurti ha maɓɓe. o wi isi yaqulu ahaduhum, goto maɓɓe ɗo wiya, wa huwa yara, oɗo laara taraju al muslimina lorugo julɓe, o wi la tantay hazimatum duna al bahri, do gudu maɓɓe ɗo timmata se to ɓe yetti maayo. kaman kanko tabitin jonta hamɓe ɓe doggi ɓe lorata, a yi volde ɗo mo yiɗi ɓe heɓa nasaraku volwatande. wa yaqulu ahar, goɗɗo feere bo wiya ala baɗala sihrul yawm, ngam siri bonni hande, ngam nulaɗolla siro on, ngam siri mako bonni hande, yimɓe mako doggi. o radda kaydahum, jomirawo o lorni kaydu maɓɓe, o gaysahum be mone maɓɓe fi nuhurihim, nder loyle maɓɓe. ha ula'i, o wi ɓeeɗo kanuɓe laati awwala nasi, kamɓe on aran en himɓe, wasrahum yawoɓe himɓe ɗalaban ɗaɓɓirre, o akbarahum hamɓe ɓuri mawnugo nahaman, kanjum on siiko. andi ko wiyata siiko ko, kanjum goɗɗo mo mari siiko, kanjum ɓe nahi, a tawan mo ko ɗuuɗa ñamɗejo, a tawan ha sendigu oɗo sahli, a tawan ni goɗɗo wato kanko feere mako tan kadi wiyata goɗɗo mo mari siiko, ko oɗo ñama be himɓe, o ɓuran ɓe pat ñamugo, amma bo o ɓuran ɓe pat soyde waltugo hakkilo bo, ngam kanko o mukka longere ma ko laara longere goɗɗo ejo wiyete goɗɗo marɗo siiko, ñamdugo be makko mettuɗum masin. irum maɓɓe a tawata irum yara longere to nder ñimre on, o dillidan be tayre ko ndey pat ɗon ay to a huuda be yimɓe wala ko a yiyata. to yaari pat marɗo hikima maɓɓe on, to yaari longere o accande se o hosa kusel, a yiya heftata law kanjo, a yiyana ko ɗo moddi amma ɗum longɗe on wontata mo wala hikima man bo, to o yahi o vawan longere man on, sey o vawa o dillida, to kanko ɗo a heftinan mo law,
ngam na yiyan takayre man nde selbi kanjo wi ɓe ɗo mari siiko wato kamɓe heferɓe ko en mbiya nafiken inda kasmatil ganaim to ɓe waɗi sendugo ndalagu kam a tawan ɓe ɓeɗo furti gite maɓɓe ɗo ɗon sey ɓe hokka ɓe to woodi mo ɓuri ɓe ni ɓe ɓernan ko ɓe hokkay ɓe ɓe ɓerna amma fa hum mimman yaqilluna indal faza amma to ni kuje kulol wari haɓa wari wara huwa no handi wari ɗo ɗon kam a tawataɓe sam se ɓe famɗita ɗo ɗon kam amma to sendigu wari kamɓe ɗuɗata wa yaksuruna inda tama o wi wakkati suuno bo kamɓe a tawata ɗuuɗi ha babal ma ɗo man ɗo kanjum feƴƴi ha nder wakkati man nden oɗo yecca men asbabul hazima ko waɗi julɓe wato doggi ha aran konuɗo ɗume on waɗi diga ɓawa bo ɓe heeɓi nasaraku andi kala hunde pat Allah on hoddirta amma woodi asbaba ay woodi sababuji asbabul hazima kanjum on wato wil asbab ɗuɗɗum feƴƴi o wi aranni ujubu haytare nasti kanjum waɗi tasrif kanjum raaɓi yahi nder ɓerɗe julɓe nde ɓe yiɓe ɗuɗɓe ɗo sey ɓe hayɗini koye maɓɓe ɓe waɗi haytare goɗɗo wi nder maɓɓe lannum labal yawma min qillatin fa shaqqa zalika ala nabi sallallahu alih w sallam o wi ɗum konngol man naawi nulaɗoɗo sallllahu alih wa sallam ɗon nder sanadu ko jomirawo waɗi ɓe doggi diga ara ɗon nder sanadi man huruju shubbanin laysa ladayhim silahun aw silahun kaf wato dereke en vurti ha konu man amma ɓe wala balmi ko bo ɓe wala balmi ko heyata kanjum bo ɗum bononda wona ha habre a vurtan habre a wala balmol ko bo balmol ma he'ay ngam konnejo ma heɓan nasaraku ɗo ɗon o wi seni ɓe ɗo mari ñaaɗal kanjum hamas ɓe ɗon mari anniya ɓe haɓan ɗo amma bo ɓe wala mudda taskaran maɓɓe ɓe ɗo yawana habre amma ɓe taskanay nde o wi heferɓe ɓe ɗuɗɓe hamɓe bo ha konu man ha konu hawasi en wi ɓe ujune nayyi amma ɓe non noon fu julɓe ɓuri ɓe ɗuɗugo sey ni ha nder julɓe woodi jilluguji en wi jilluguji bo ha haɓoɓe ɗum woodi fitina kala ko on watta pat ma ndikkanama on seɗɗa on pat on laɓɓe dow on ɗuɗɓe woodi no ɓe wiyata ɗum ma woodi sankara ha nder mon andi sankara ko yowa kanjum mbu'uɗo a yiya hunde man ha yaasi ɗo booɗi a sey nder ka pat logama ñamama wakkati a ɓiɗɗini ko a goro a tawan ɗum nda hunde ɗo booɗi a yaasi amma to a gati sey a tawa les pangil ngu feere ñaami to ndikka goɗɗo hokkama peccel goro pamarel ni bongel ɓuranima gorore sankara to ayi ɗo bo ɗo nder ko sanadi man nden o wi artugo malik konu hawasin ɓe arti be konu maɓɓe ɓe wari ɓe taski ɓe joƴƴini haɓoɓe ha handi jooɗa pat ɗo reena julɓe bo anda kanjum fu ɗo nder sababuji ma nden o wi konne en laati ɗo taski ɓeɗo mari tsari bo kanjum ɓe shiryi hoore maɓɓe ngam ɓe haɓa ngam ɓe arti ɓe hultori julɓe sey ɓe taski taskara ma andi ɓe wi fiyande kulɗo catɗum goɗɗo finta ngam to goɗɗo oɗo hulama to o fiima catɗuma umma ngam o firtama koyɗum ma yawata a fiyata ɗum aɗo jeeya ko o ummi ma ɗume o waɗata yam amma mo a tabiti a fuɗɗan habre be mako nden bo andi o ɓuuri ma sembe to ni a heeɓi a fiimo catɗu o umma ngam piiɗe kulol on a fiyata ɗum to kanjum ɗo balliti ɓe hultori julɓe ngam man sey ɓe taski sosai ɓe hoosiray hunde man be nanta waññu nden ɓe ko en wi wonugo yimɓe silmi kesum ɓe juldan ko tabbitay ha nder maɓɓe ɗon nder kono ma ɗo ɗon nder sanadiji ko wayi ɓe heɓa nasaraku ngam en ɗo bolwa ɗo on oɗo wadda irum ɗo ngam goɗɗo waɗa ɗum ha nder ɗo ɗo ngeedam mako kala nde a watta hunde pat irum bonondaji ɗo to a waɗande ta jaɓu a nastina to a nastini ni a laaran illa man ha nder harka ma a watta pat wato on yerday goɗɗo ha harka to ta naademo ma ngam to naadi mo wawan waddango mon bononda wato arti o nasti o waddini mo bononda bo bako on heɓa on teeta deydey no on yahi yeeso on dayni ɓoyma sey on ɗo dari babal gotel on ɗo haɓa bo'itingo ko o bonni ɗum ayi o bonnanimo wakkati nden ko waɗi ɓe heeɓi nasaraku bo ɗon nder man tabbutugo nulaɗollah sallllahu alah wa sallam soyde lorugo maako kanjum on waɗi konuji ma waɗi gal lorugo ɓe ɗo ƴona ɓe
nonno cuusal ardiiɗo kanjum on alqa'ir kam ko nulaaɗo Allah sallah han ko on ɗowata konuɗo o cuusɗo gam an to on heɓi ardiiɗo cuusɗo kanjum bo nafan ha kala ardangal pat to on heɓi ardiiɗo dabi dabiwal kanjum on koɓe haɓe hulnimo pat oɗo sahli o fayira o fayira ɗo to wala ko ɗume on les ma ko nafata gam ko Allah dabare waddi pat nafata amma to ardiɗo cusɗo to heƴi kanjum waɗi no laɗola ardi oɗo wayi alfadaride mako ha makkanko oɗo julɓe doggi amma oɗo titiɓe o hulay ɗume ɓe waɗatamo nden bo tabutugo seɗɗa nder julɓe ha dogguɓe bo wari ɓe wari ɓe hawti ɓe laati sembe gotel nden nde ɓe noddi ɓe bo ɓe daray ɓe yaawi lawlaw ɓe wari nden o wi ha jonta warugo konu konne en ha nder mboofu je konu wato ɓeɗo wiya wa huwa adamul istimrari fi mudaradati jeyche l islami kanjum on nde ɓe waɗi bononda kamɓe bo ha ɗo dilliniro konu maɓɓe nde julɓe doggi ɗo kamɓe bo ɓe tokkay ɓe soni tokkugol holli ɓeɗo hultira ɓe kanjum waɗi ɓe heeɓi ɓe taski ɓe lori a yi to wakkati man ɗo ba ɓe doggata ɗo no ɓe tokkata ɓe ɗo bo lorugo maɓɓe cat ɗum hawta nden sakkingo ka'enulaɗullah sallllahu alah wa sallam sakkini dow maɓɓe jomirawo bo sey yettini ka'eɗo wama ramaita is ramaita walakinna llah rama jomirawo sey yettini ka'eɗo ha guite heferɓe maɓɓe pat maɓɓe wala mo lutti banda mbulmbuldi nulaɗullah sakkini newre ɗo hebbini guite maɓɓe pat yimɓe 4,000 nden tamdande mbulmbuldi hebbina guite maɓɓe pat tamdande mbulmbuldi sali hebbina guite yimɓe 10 na kanjuman ma to na wawi bukkugo man masine ha dede a bukki ɗo tan yahata ay e hirtawa gere feere kam amma jomirawo ɓe bawɗe mon se o yettini o ɗuɗɗini leddi man o yettini bo ha guite heferɓe pat kanjum jomirawo wi wama ramaita is ramaita na an on yettini wakkati a sakkina ka e ɗo ba jomirawo on yettini na banno himɓe sufiya watta tafsiru aya ɗo wama ramaita is ramaita walakinna llah harama ɓeɗo hujjira be nanta aya ɗo dow alliɗingo goɗɗo kanjum on ɓe wadda aqida maɓɓe je alhulul wal ittihad ngam man jomirawo wawan wara nder goɗɗo huwaku ngam man goɗɗo wawan ƴontugo hoore ma ko Allah se ɓe hokka ha hujja jomirawo mbi wama ramaita is ramaita walakinna llah harama ɓe mbiya ay moyjo hoosi leddi o sankiɗi na annabijo na amma Allah bo wi na an fiɗi wakkati a fiɗa ɗo min on fiɗi on fami ha iskalu man ɓe waddata ay to ɗo tafsiru on je ɓe fastiri hoore maɓɓe amma dole on to ni a julɗo on a tokkan tafsiru ko qur'anu waddi be ko nulaɗollah sallah sallam wi be ko sahaba en wi kanjuma to a waɗan sunna dole on alqur'anu a tokkan alqur'an a tokka hadis nden bo irum faamu salaf kanjum on yimɓe ɓe artima ha dina ɗo ɗon ayi irum faamu maɓɓe ɓe araɓɓe on bo a ɓuray ɓe to arabjo ma a ɓurataɓe sakkoma to a ekkiti on gam man to ni kamɓe ɓe faamay ɗo asi faamu ma jonta ɗum bo fu on allah subde nasiri allah fo nde mbinanta sawaba nden ha jonta ɗon nder ko hokki ɓe nasaraku ɓe ɗaɓɓitiri wallide ha allah kanjum ɓe waɗi istigasa be isti'ana ha allah allahu subhanahu wa taala nulaɗullah sallah sallam ɓe mbi yulihu alallahi fi du'a oɗo weppina ha allah be nanta du'a kanjum ɗuɗɗingo du'a o du'an o accata sam oɗo waɗa du'al jomirawo hokkumo nasaraku dow konne en kanjum on ilha nden da jomirawo jippini malaika en hakkonu man hawti be julɓe jomirawo ɓangiɗo waddi haala musharaka je malaika en waɗi ha nder deftere mako jomirawo wi azaba allazina kafaru wa zalika jazau lkafirin talaari suratu tawba a tawan haala jomirawo walliti julɓe ha chaniji konun nden sey ganayi mo gaswati hunayni nde kon waɗi nasaraku heɓa ɓe farti heferɓe ɓe mbari koɓe mbarata kala rooɓeji maɓɓe ɓikkon maɓɓe jawle maɓɓe moftigo panda ɗum ha julɗe jungo julɓe yonta sey sendugo ganima o wi ko nulaɗullah sallah sallam yecci julɓe gonɗi kankon sadigul masduk nde o seynino sahaba en mako lallay ko on laari ɗo pat jawle ɓe mofti ɗo pat wartan ɗum ganima on en ɗo senda ɗo dangi ganima man jonta tabiti o wi ganima kono ɗo bo laati ganima man ɗuɗɗum sosai o wi sabuyu tan ɓe laati 6,000
himɓe diga rooɓe be ɓikkon ɓe sendata ɗo maccuɓe on be horɓe 6,000 ɓi adama. wa min al ibli o wi ha geelooɗi 24 alfa 24,000 ha nganam ha joni dabba e cewɗi ɗo ɓuri 40 alfa chat kanjum on wato dabba 40,000. 4 alafi uqiya min aldahab kangeeri e terde uqiya je 4 alaf ɓe feere ma wi ɓuri banni. Nulaɗuɗo sallah sallam o laati ɓe nanta caahu maako kanjum on min karami rasulullah sallam wa rafati be enɗam maako wa rahmati be hinnaye maako an ahara ismatal ganaim se o wi ɓe muñana sendugo ganimaji ɗo hin hatta raja min ataif sende o lori diga ɗaif wanta zara ayyaman o heɗiti ñalɗe ɓama an oɗo tamma an yatuta e bina muslimin hawasin man ko ɓe an ɓe wasmita ɓe lora ɓe wara ɓe tuuba laaɗo hokkita ɓe kanjum waɗi o wi ɓe muñata ɓe sendata o nde nde o warti se o sendi ha sendigol o hokki mo allah fatu kulubum himɓe ɓe diga makka tokkinomo bo bandiraɓe makko ɓe silmi ñande fatu makka kamɓe o ɓuri hokkugo ha nder ganimaji ɗum ko waɗi o waɗi ɗum ngam heɓa o dasa hakkiloji maɓɓe ha juldanko ɗon nder ɓe hokki ɗuɗɗum abou soufiane o hokkimo geeloɗi 100 o hokkimo uqiya 4 zahab kangeeri nden o ɗaɓɓitani ɓikkon maako o giɗɗo kungel duniya masine ɓawo ɓe hokkima ɗo fa lora biya fayin ɓe hokka ɓikkon ma andi ɗo ga nayi ɗuuɗi masine se o wi ɓe hokka yasidu be muawiya mislaha bana ko ɓe hokkimo fa ɗahu manulaɗolla hokki ɓe o hokki hakim geɗoɗi 100 o lori o ɗaɓɓiti ɓe ɓeddina o bana maji ɓe lori ɓe ɓeddini mo o hokki safwan bunu umayi suhail bunu amr akra bunu habis o yayina bunu his ɓe pat maɓɓe ko mo hokki geeloɗi 100 o hokki luttuɗum woɓɓe feere nden o wari o sendi luttuɗum ganima nden ɓawo man se wabdu hawasin go se ɓe lori ko nulaɗolla tammanno go se ɓe wari ɓe ɗo ɗaɓɓita bo nulaɗolla enɗaɓe wonana ɓe ɓe sendiri be jawle maɓɓe be roɓe maɓɓe be ɓikkon maɓɓe andi woodi ko goɗɗo yeɗanta to hunde man vurtini an ma warta ngendam ma wala bote. Imamul Bukhari rahimahullah o waddi o winde ɓe wari ɓe tori nulaɗolla sallllahu alayhi wa sallam lornana ɓe jawle maɓɓe ko dadare maɓɓe kanjum ko himɓe maɓɓe nulaɗolla sallllahu alayhi wa sallam se wiyata ayna min tan on ɗo yiya himɓe ɓe mi wondi ɓeɗo pat hamɓe honi ɓe arti ɓe sendini ɓe amma nulaɗolla sallam nonno yiɗi lornana ɓe on se nulaɗolla bito ɓe subta gotel ko ɓe hokkita ɓe ɓikkon maɓɓe ɓe roɓe maɓɓe ko ɓe hokkita ɓe jawle maɓɓe ɓe wiya nomin cañdirta zurriya amin be kuje feere ngam maɓe hokkita amin roya amin be ɓikkon amin nde wi banni nulaɗolla se numiya ɓernde makko dikka maɓe hokkita ɓe pat nulaɗolla sallah sallam se o wari o dari nder julɓe ha jullurde o wiyata nda hawasin lori nda bo koɓe wontiri nda koɓe wontiri mi andi bo mi arti mi sendi sendigu ganima banno jomirawo ɓangiɗo wi ngam man mo yiɗi o lornana ɓe ɓernde maako ɗo weli bo mettayi to metti ta o waɗa wala aybe amma to nani ɗo velanimo o lornina ɓe shikenan to ha velinaymo to min bo miɗo ɗaɓɓita to ni ha o yardi o hokkita to o hokkiti oɗo tokka ñamande ko o hokkiti ɗo kala kono je meeti fuu ganima je en arti heɓugo pat mi yoɓanmo totton na inde ɓe wi banni o wi banni ɓe faami lallay nulaɗolla sallah sallam yiɗi ɓe hokkita ɓe kuje maɓɓe ɗo ɗon ɓe wi ɓe yardi nulaɗolla wi aa wiugo mo yardi on ɗuɗɓe ɗo ko goɗɗo feere wi goɗɗo feere wiyay hoote ko moye ardiɓe mon waddinam habaru ɓe hooti ardiɓe maɓɓe yehi waddini nulaɗolla sallllahu alah wa sallam habaru ɗo ɓe yardi nulaɗolla jaaɓi hokkiti ɓeɗo ganimaji maɓɓe to ha sendigu nulaɗolla hokkay ansarinko en kamɓe bo se hunde feere nasti ɓernde maɓɓe ɓe bolwi haalaji goɗɗi feere nulaɗolla bo nani se hoosi jabruɗe feere no ñawdirta fitina man ɗum man se a sawere warore to allah muyi en ummita dow man allah fondir be sawaba allah handute en subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastanfiruka wa natubu ilayka assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh